jeya e pelital ummoringal e nde jonde ardiɓe landa Pastef ko yuɓɓinde batu mawngu landa ka congrès e ɗemgal francire ngam hesɗitinde hoolare mabɓe e Ousmane Sonko ngam jofaɗemo wonde candidat landa Pastef e ko leydi ndi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeenayi pelital gongal ƴettangal fay koye yeyde carte yimɓe jeyaɓe e Pastef e wiide Ousmane Sonko Pastef ina jiɗi yeyde ko famdi fof million carte fandare nde ko hebde ko ɓuri hewde e commune e woteji mairuji e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi e nder ɗum goomu gendiju toppitigu yeyde carte so sama ngam ɗum laato Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef yewtidino e hoorebe landaji jeyaɗe e kawtal rendingal pelle politique jinganede Pastef e siftinde gila nde Bassirou Diomaye Faye hoorejo Sénégal e Ousmane Sonko heɓi luural e nder landa Pastef moni kala ina holla ko bange mum yarata